Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii jiwo Yaayiruusu on. Wota a hulu, gomɗin tun. Ɓe hewtii ka pencen, ɓe yalti ka laana. Ka sakkitorun, Yaayiruusu hari no handi e annabi Iisaa. O guuwi jamaa on. O sujjani annabi Iisaa. Jiwo an no mayde, aree tinna, mi jeejii on, fawon sookewo mon ngon e hoore makko no o sellira. Annabi Iisaa yaadi e makko. Tawi bee ɓe heɲoo. Ko fii honɗun annabi Iisaa dartanii tun nde wootere? Ko hombo meemi lan? Wonaa min, fow no duɲindira. Annabi Iisaa yiltitii. O yi'i debbo on no diwna ɓaawo makko. Ko kombol doleke maa on tun mi faalanoo meemude. Mi nawnii yeru duuɓi 12. Ɲawndoowo hay gooto e lekki hay wooti wallitaaki lan. Mi okkitirii mbuuɗi an ɗin fow fii no mi hettira cellal an ngal. Kono mi meemu kombol doleke maa ngol tun mi selli kisan. Gomɗinal maa ngal sellinii ma. Gomɗinal ngal wallitoto. A ninsataa si hawrii hiɗa gomɗini e innde annabi Iisaa nden. Kaa hiɗa miijaade fii ko heɓata ma kon ɲande goo? Ko honto Yaayirusu woni? Yaayirusu, miɗo jogii kumpite bonɗe fii maa. Jiwo maa on maayi. Ko duuɓi 12 tun o heɓunoo. Gomɗinal Yaayirusu ngal hari neeɓataa mula. Wano jalbeendi pitilol ngol darorta non yeeso hendu ndun. Wota a hulu, gomɗin tun. Ɗin konguɗi annabi Iisaa jalbini gomɗinal makko ngal nde wootere kadi. Ko onsay non ɓe hewti ka suudu Yaayirusu. Hiɗen waawa nanude woytande yimɓe wullooɓe ɓen ka woɗɗitii. Ko fii honɗun wullantaa? Paykun kun maayaali. Hari fow no jala annabi Iisaa. Ɓe yi'iri mo gite maɓɓe ɗen tigi. Annabi Iisaa yaltini ɓe ɓe fow. Ko mawɓe ɓen e weldiiɓe makko ɓen tato, kanko annabi Iisaa tun newnananoo luttugol ka nder suudu ka jiwo on wallina ɗon. Hari mawɗo on no ka nder saambur ton e nder deeƴere makko. Hara Yaayirusu miijitino fii yewtereeji annabi Iisaa ɗin? Wota a hulu, gomɗin tun. E ko honɗun o haanunoo gomɗinde e ɗun? Annabi Iisaa yaari ka jiwo mawɗo on wallinaa ɗon. O nangi jungo jiwo on. Talita kumi, jiwo, immo. Mawɓe ɓen yi'i ko honno o udditiri gite makko ɗen, e no o immori ka danki makko. Okkoree mo ko o ɲaama. Ko Joomiraaɗo on woni ko yewti ɗun. Kanko sellinoowo ɲawɓe ɓen, wurnintinoowo on mayɓe ɓen. Alaa ko annabi Iisaa ronki. Ko huunde wootere tun woni o waɗata. O bonnataa jikke telemma ɓen fawɓe hoolaare maɓɓe nden e makko. Ko ɗun si kala ko ari e heɓugol ma ka nder ngurndan maa, wota hulu, gomɗin tun. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.